mi lelo yan, mi inno yan, mi mangto yan, mi yimdan debbo mawɗo. Ay dole yan mi yimda, mi mangto yan, mi lela debbo mawɗo. Yownateɗo Hajja Amira, indeteɗo Hajja Amira. Ɓingel Yaya Hammawa, debbo Hamadu Ogi, dada sare Hamadu Ogi, Alhaji Hamadu Ogi. Oribo Dada mu Hajja Amira, President Annura VIP, Dada Annura VIP, Jama'at Furaba Umala Hajja Amira di Yaya Hammawa. Be inde Allah mawɗo mi fuɗɗiri mo hokkiyam basira, hokkiyam fasaha e dande nde holliyam no mi yemura. O holli nuru pullo fijiji fere fere nder sare duniya, nder maji himɓe mawɓe tilimɓe nda o holliyam Amira. Mi sanima dada manga sanno Hajja Amira, dada ɓiɓɓe Hamadu Ogi, reta yonki Alhaji Ogi, Alhaji Hamadu Ogi ɗo Alhaji Isa Balarabe, mi hofni ɓiɗɗo Isa Balarabe. Dada mu Hajja Amira, President Annura VIP, Dada Annura VIP, Jama'at Furaba Umala Hajja Amira di Yaya Hammawa. Semi ammoyi mi dilliya mi yottoyi lesdi woyla, Ayo take lesdi Marwa, wayyo nuru pullo min hoti Marwa. nde mi yottoyi mi ƴamɗo yoga himɓe anduɓe Marwa. Mi wiɓe yecce ɗamle moyon woni nanaɗo lesdi Marwa, ɓurɗo sembe nder lesdi Marwa, jawmo yakejo ha Marwa. Ɓe wimi nuru pullo Ay a hokkiti fowruɗita iyal, min jabete ha ko yamɗa, ayye nda jawabu ɗo ɗum ko yamɗa. Min wodi ha nder Marwa, goto lalluɗo cilimɗo jawmo daraja, famtino yimko e daraja, hay jawmo daraja Makka. Semi maɓɓiti noppi habe kiɗɗe ngam ha mi fama, mi fama mo ɓe wolwanta. Hajjajo min Goto wimi de o hami yeccama hala presidente, Madam Odi, debbo moda ƴaggare, Amira min debbo moda dartare, Hajjajo min debbo yiɗa fasikare, ko lareni banda yaware, debbo sare nana sahare, ɗum debbo ɓereta fame, ayye debbo ɓernde bakorko. Amira min Kanko lati Hajja Amira, President Annura VIP. Hajjajo min Annora VIP Marwa, ayye Marwa diya mare, Amira min debbo mo anda se fodu, ayye jagorɗo bawɗo cahu, Eno debbo jagorɗo bawɗo cahu. maɓe jottuɓe haje fama. Madam Odi, Dada mu Hajja Amira, President Annura VIP, Dada Annura VIP, Jama'at Furaba Umala Hajja Amira di Yaya Hammawa. Mi hayiɗini masinta nde mi yettayi mi laari fawni Hajja. Gonga maɗa nuru pullo, Hajja kam wona ba mako, fawni Hajja woni famasinta. Ayye sannu maɗa goska, goska jo debbo goska. Kala gaje Hajja ɗe tappirama e kangeri, Ayye woni famasinta. yeri cena gogo Hajja tappirama e kangeri, kangeri ta kangeri. Ita kangeri, wata kangeri. Mi yetti Allah Alhaji Hamadu Ogi a humti debbo, duniya wala yeru mako. Mi sabbinima Alhaji Hamadu Ogi Isa Balarabe, sannu maɓi Isa Balarabe. Itta Geshner ɓorna Geshner, itta boyel ɓorna boyel. Kai Annur itta Annur, gorko presidente Annora, Annora
Annora VIP Marwa Muro Lamdo Bakari Buba Sannu Madagiwa Baroga Hajja Amira Lesi Marwa Amana Lamdo Bakari Buba Dada Muhanja Amira President Annora VIP Dada Annora VIP Jamaat Purama Umana Hajja Amira Riaya Hamawa Osaiha Adaka se Presidente Hajja Amira Oke Awemba se Presidente Hajja Amira Sede Asakla se Presidente Hajja Amira Annur VIP Marwa Wayo Annur VIP Marwa Dami nuru pullo mi yotti yeso mada mi sappinima Yanni komai wati bocci mu mama o sendiri e maji Cede ha o sakla ha o wemboya gama awodi jawdi Cede ha o sakla ya o wemboya gama awodi jawdi Presidente Annora VIP Aradido Annor VIP Ayeko de mada wodi Dada mi yetti mada Nuru kullaman kawadi bye-bye Silenti deru Oh oh silenti deru Enye tere turang babarka Dada Muhanja Amira President Annora VIP Dada Annora VIP Jamaat Purama Umana Hajja Amira Riaya Hamawa Dada Muhanja Amira President Annora VIP Dada Annora VIP